bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓen ko ɓaya Pindi TV jaam Allah wale monna talata capantati lewru août 2022 en garti huttude ɗon aadi roɓindu jayndeji ko sifa kella gadane jayndeji leydi Sénégal holko ɓen jaynyankoɓe piniria bandiraɓe musidɓe tedduɓe oɗo subaka gudditirten ko jaynde enquête. nden jaynde enquête article oɗon fannu dawrugol oɗon 14e législature mo leydi Sénégal ɓen lundiɓe leydi ndi heewide ɓeɗon jaynyankoɓe enquête mettata tigui welditinde ɓen lundiɓe leydi ndi saabu ɗiɗon konguiɗi Ousmane Sonko suudno e sanga tigui ɗiɗon subgoji ene wayno ganduɗa ko ɓen liddereɓe ardiɓe kaɗon landa ar Sénégal wondude Pape Djibril Fall kongui kay ene cuuti faade mumen saabu wideɓe Pape Djibril Fall on woni ganduɗa kay ko sarɗiyanke caɓanɗe jeetaɓijo ene ɓijo mo Benno Bokk Yaakaar 84e député de Benno Bokk Yaakaar wona ɗum ko jaynyankoɓe enquête jillimo to Thiaroye Azur ɗeɗon diƴƴeteli ɗo e lamor ngo e ñalawma hanki koye wiide tigui ɗiɗon toɓoli gaddi tigui caɗele oɗon diwan ko wona ɗum ko jaynyankoɓe enquête gatti tigui oɗon ambulance jaggaɗo to Kolda taw kay wone makko ko sahuji baɗɗi yamba ene wayno noon kene tolno e temedere e temedere nogas 2 kilogramme de chanvre indien ɗum tigui woni ko tawa e makko e wiide jaynyankoɓe enquête. Jaynde le quotidien de Madiambal Diagne atti tigui koye alhaali présidence gardogol on assemblée nationale du Sénégal ɓe mbi ko le choc des ambitions a yeewi Ahmed Aïdara holliti ko kañum tigui ɓuuri e ganduɗa kay notade e laamade walla mbiyen ardade tigui on assemblée nationale du Sénégal kan woni tawtake hello jooɓo ene wayno noon kan haala ine jokki tigui hakkude mabɓe ɓe mbi ko jokkugol ɗeɗon diƴƴe toɓoli gaddi tigui ganduɗa ko hallaji kewɗi kono caɗele kewɗe teskama nder leydi Sénégal saabu galleji kewɗi natti e oɗon saha wiide jaynyankoɓe ɓeɗon le quotidien kona ɗum koɓe jillima leydi Mali arde natal on gardi de transition Mali eno wiyete ko Assimi Goïta colonel jaynde source arti koye Alioune Tall on mo ganduɗa ko maire Mermoz Sacré-Cœur e audience mo heeɓi ganduɗa ko président Macky Sall adduɗo haalulaji kewɗe wiide makko noon on entretien makko e président Macky Sall ko entretien mo ganduɗa tigui yowitake dawrugol wona politique ene wayno ɓe cuutani hen politique oɗon audience e wiide makko kanko Aliou Tall caggal ɗum noon o arti ganduɗa koye Barthélémy Diaz hollitino kañum ne yiɗino hebde audience fade président Macky Sall ha so tawi heɓani foof de ganduɗa koye alhaali dawrugol jeeya wiide makko kanko on gorko Aliou Tall maire mo Mermoz Sacré-Cœur jaynyankoɓe yusumaji hen garte koye alhaali koɗon maaro ummi ko to enda kono kay ko maaro ollu ko buyi ɓe mbi ko le Sénégal reason ene wayno ko menace kewɗe e oɗon plan national woni ceebo jeen maaro e liɗɗi leydi Sénégal sabu ko hunde wawde addude caɗele tigui wiɗo ɓeɗon jaynyankoɓe l'observateur caggal kan ɓe mbi ko stock mo 2 à 3 mois ma laatu tigui lebbi ɗiɗi ha tati ɗo e nder leydi Sénégal kon maaro ittako to ende taw kay ko maaro o ol ko buyya jaynyankoɓe l'observateur mbaddi jonde oɗon ministre de l'eau et de l'assainissement oɗon Serigne Mbaye Thiam o arti tigui ganduɗa koye ɗeɗon diƴƴe toɓoli tawteɗo nder leydi Sénégal ndeɗon ngakkere ndiyam teskade ɗeɗo balɗe kala ene wayno débordement ngoɗon maayo walla mbiyen on wame ganduɗa tigui ɗo ganduɗa dane maayo ngo foof nanni ndiyam équation inondation ɗo e Dakar foof noon arti hen probléme d'eau à Touba gam kay oɗon magalla foof de kanko oɗon gorko ja gorɗo o arti hen ene mbadi kuptidi ndi vox populi oɗo subaka ade koye keɓogal maggal mo Touba 2022 jogori wonde ko ñande 15 septembre Serigne Mountakha Bassirou Mbacké on halif général de Mouride waɗi tigui jonde e ganduɗa kaya erade ɗiɗon ɓesguli Mouride kono kay watti oɗon conduite gam kaya needi kuptidi nde oɗon maggal mo Touba e ɓeɗon kala gartira guilay mon kono gaari dow deere yuɓɓine dow deere wiide makko kanko oɗon khalifa général de Mouride Serigne Mountakha Bassirou Mbacké franco-sénégalais qui disent réellement les conventions d'entraide judiciaire et d'extradition ene way noon ɓe garti ɗiɗon mbaɗi kubdinde possibilité gam kaya ɗiɗon partie kala wadde dénoncé e ko way noon e mbaɗi kubtidinde wiide jaynyankoɓe ganduɗa ko vox pop jayne las e oɗo subaka arti tigui ganduɗa ko jillunde ɓe mbaɗi to aussi oɗo royaume d'Oussouya micro état au cœur du Sénégal ene wayno ɓe jillima oɗon aussi kono kay mbaɗi kubtidindi nguɗon laamu mum on gorko laami toon duuɓi nogas e ɗiɗi kamɓe jaynyankoɓe las ɓe mbaɗi toon jillu patam lami yiwa ɓe garti hen e mbaɗi kubtidindi jande le soleil e ɗum tigui koɓe ɓoyino ɓayinde kala e ganduɗa kay sanga ndungu foye d'hivernage ɓe jolli ko to Pakao dasi lame ene wayno ganduɗa kadi mbaɗa welnere kala e hitade welnere nde ɗon wiyete ko Danna Bengo festival maître chercheur ɓen tigui ganduɗa kay taw ko wañoɓe nde ɗo ladde ko kañumen tigui mbaɗata nde ɗo welnere ko fed mabɓe ngoɓe gowi wadde kala e hitade ɗum woni ko tawte hello 1 ha 14 nde ɗon jayde le soleil national jayde libération kewɗen winde
soda scandale tan ko révélation toto Tivaouane Peulh ɓe mbi ko gorko goto jabtirtoɗo e inde ganduɗa kay Cheikh Boubacar Diallo ko kañum tigi fa jungo ɗum ko caggal teskede makko ɓoyde wadde violé cukalonde won gon duuɓi jeegom e ko seeɓi ɗon ene wayno ngel cukalel ngel duuɓi jeegom ngel tigi ƴewno wadde violé nder huɓere tigi gona wonde mahede masumaɓe ne timo toon ko toon tigi paye makko jungo mone juuɗe dadeɓe leydi Sénégal kanko Cheikh Boubacar Diallo wa no kawren uddirde walla no aysan dia heewide jaydi stade kayre tigi udda dammal ɓe gatti tigi alhaaliya ngal ɗon pottital Southampton Chelsea 18h45 minutes nden tigi Kalidou Koulibaly edouard Mendy kuccitare Southampton ɗum ko yewte Premier League kono ɓeɗon jayniyankoɓe leydi Sénégal e jayniyankoɓe stade gatti tigi Sadio Mané ngal ɗon natal ngal ganduɗa tigi teskama e nder ɓoggi karale kese nde ɗon welnande Bayern Munich waɗatno kala hitande moni kala waɗa pancang e costume ganduɗa tigi jogo oɗon vert mum taw ko biyeeɗa ene wayno noon kanko hollitiya diine makko kani mo tigi jaguɗo ɗon biyen nden Bayern jaɓini mum woni tigi ganduɗa ko ɓesgu Sénégal fofo yonni e oɗo saaha wonde Sadio Mané wasa tigi jogade oɗon boutel bière hayso tawi tigi ko petto Bayern hayso tawi tigi ko isahankoɓe ɓuuri toon hewde kono kanko temo hedde diine makko ngol woni ha gaddanol kanko Sadio Mané saga FA Cup ene wayno honon tigi wanno saga tigi nde ɓen jaltini ɗum ko wiite campagne mumen ne jara wadde mbiyanna Sadio Mané ne jokke diine mum kono ne jokke golle mum andude e haaji mum ɓesgu Sénégal kala doni momo yo jokku golle e ngal ɗon jaɓɓal ngal o yaɓɓi fatabarakallah bandiraɓe musidɓe tedduɓe to karallagal to wonno toon ko cat walo hofno haalirde ko gorko mo garle Moussa Nia aadi bene kabaruji ko janggo so Allahu lamɗo jaaɓi eɗen koɓe pindiri TV nder e bowo leydi yo Allah hokku en ñalde dow jaam.